Assalamu alaikum wa rahmatullah min calminon bandiraɓe tedduɓe min gari addande moon kumpital e ɗemgal Pulaar taw gardidi mum ko ni sifori hono omo ganduɗa ko cukku gardiɗo landa hono parti politique biyeteɗo RFD kanko de holliri tawtirede ɗiɗo woteji wayi kono yaade e bolol ngol andaɗo tindi wonande pelle ɓe ɓe ganduɗa ko étudiant ji Mauritanie naɓe e janggoɓe to leydi Tunisie ɓe mbaɗi ɗo yewtere mabɓe tata ɓiire gam oncude e jopanade wonande ɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe janggoɓe ɗen duuɗe résultat ji to leydi Mali caggal jalti gardiɗo lundo ngo Soumaïla Cissé o holliro jaɓani ɗiɗo résultat ji nde tawno ne waɗi guyka e mukuña eyo bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo habride mouraɓi toon paccirali kumpital e ɗemgal Pulaar hono omo ganduɗa ko gardiɗo landa hono parti politique biyeteɗo RFD kanko wiyete ko Mohamed Mahmoud Wulamat kanko noon holliri tawtorgol landaji politique ɗi e ɗiɗo sumgoji paaɗi sikki ala wayi kono jolde laanel ngel andaka ɗo jofata e wiide makko nde tawno e oɗo hen saaha o holliri tan kala ko fati nokkure toɓtinde fati ɗiɗo hen woteji rewani lawol ko wayno seni ko wona ɗum ko seni o holliri tan senaki ko wona ɗum ko kadi oɗo hen saaha kala ko fati corgugol woteji ɗi ari koye kirbi karba ala foof ko heblana hen ala foof ko reftina hen lawol o ñingi ɗeɗo hen golle kantiriɗe tuma nde o huccodiri e sukaɓe natannoɓe e landa ka kamɓe noon landa mabɓe holliri tan oɗo hen saaha kanko jaɓani kala ko fati ardade liste uji ɗi ko noonne kay gardi landa mabɓe biteɗo Ahmed Dadda kamɓe kala ɓe jaɓani ardade liste ji parlementaire uji wonande landa RFD ɓe kolliri tan ko woteji ɗi jogorani rewde lawol te kadi keɓugal ngal refta rewani lawol e wiide mabɓe hono fedde toppitinde taw ko gomu toppitide fati corgugol woteji ɗi e jurnugol mum juɓɓingol mum fedde witede seni kamɓe noon ɓe kolliri ko fati oɗo hen saaha wonande ɓe ɓe ganduɗa ko déposannoɓe liste uji mumen ene wayno joofi joofi guila hanki jamma sanga pecce jamma woni minuit kala ko fati dogui ɓe ɓe ganduɗa ko jogorɓe tawtirede sumgoji ɗi hankadine uddama ciftinen tan noon e wiide mabɓe kadi oɗo hen saaha ko famɗi foof temedere parti politique mbawi hollirde doggui muɗumen ko yahoɓe ko fati e sumgoji paɗi ɗo ñande goho lewru septembre fandude darade e gan sanga noon ma wotani kala ko fati wiyeteɓe conseiller ji municipal ko fati mairie ji ɗi ha heeɓi conseiller ji régional ɗum ɗo ko conseiller ji keesi pulla jogori sosede e nder leydi men Mauritanie kamɓe lomtoto wittanoɓe sénateur uji kowona ɗum ko député ji ɓe ganduɗon kala saaha ɗum ɗo kadi ma wat ñande goho lewru ndu so tawi woni yaari kay no wirani ɗum ɗo noon fati joƴƴingol liste ɗi kam uddi hanki jamma aljuma sanga minuit wonande sukaɓe ɓe ɓe ganduɗa ko janggoɓe Mauritanie naɓe to leydi Tunisie kamɓe noon ɓe mbaɗi ɗo potital mabɓe tata ɓiwal tawi nder ngal ɗo henne potital ɓe mbaɗi hen jewte taw jewteɗe gabbiti koye oncude kam e jopanade ɓe ɓe ganduɗa ko bandiraɓe mabɓe tenti sanɗaji janggoyoɓe e nder ɗeɗo henne duuɗe ɗum ɗo noon ɓe kolliri kala ko fati fayida golle ɗe wawde kadi hirjindeɓe ɗum ɗo noon ko fodde balɗe ɗiɗi kala ko fati nde tawno e wiide mabɓe ko gadiɗo suudu rentintuma e jaalal tawtorama ɗum noon yimɓe hewɓe guila ko fati professeur uji e université ɗi ala ko fati kamɓe kadi sukaɓe étudiant ji ɗi ɓe mbawi waɗanede hen jewte baɗɗe fayida e nder ɗeɗo jewte tan maɓe mbaw jopanede jopale kala ko fati gueɗe ɗe holno potata siforade kala ko fati hakkeji mabɓe foddeji mabɓe jangdeli mabɓe beel soɓe mbawi yaade toon kadi taw golle ɗe kala ne mbawa rewde lawol joofi ko fati dawal gadanal élection ngaji ɗum koto leydi Mali hono no nokkure mabɓe nde wiruno jogori yaltude ko ñande aljuma nde ko noonne kadi yalti ɓe kolliri ko IBK gardinoɗo leydi mabɓe hono Ibrahima Boubacar Keita ko kanum ardi dañi temedere kala capannayyi e goho ko noonne kadi rewe makko ko Soumaïla Cissé gardiɗo lundo ngo dañi sappo e jeetati e kala nder temedere ɗum jeeyi sababu maɓe jaa dawal ɗimmal hono deuxiéme tour ɗum jogori wonde ko sappo e ɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu kono ko adi ɗum kanko Soumaïla Cissé o waɗi yewtere hakkude makko e jaydiyankoɓe hollirde tan o jaɓani ɗiɗo élection ngaji baɗɗi tenki noon leltugol jaltugol jelcudi ndi hono résultat ji ɗi sikki ala ko sababu nde guykaji e mukuña
dum sabi golle de lelirni o noddi kadi donda ngal landaji lundo do dokkata mo jungo e deuxième tour o ngam libde Ibrahim Boubacar Keita e sungoji gartol leydi Mali to leydi Zimbabwe tiagal fitinaaji baddi ton ha pitali jeegom basa hen kambe ne kadi resultatji presidentiel di njalti be kolliri o do hen sa ko o mo ganda ko gardido leydi mabbe o do hen sa jogido landa lamu ngu biitedo Emerson Mangagwa ko kanum kadi nawirayi kanum nawirayi dum wadi non o mo ganda ko lundo biitedo Nelson Chamisa kanum kam holliri jabaani dido resultatji de tawno ene wadi nguika tawno kanko be kolliteno do hen saha ko mukunyaaji kewdi e mbada hen tiagal non gilinde be kollitno ko faate resultatji legislative addi fitinaaji mawdi ton to leydi Zimbabwe ha wadi pittali basaadi hen dum ko tiagal de ben ganda ceppi kolliri metre men jabaani ko faate resultatji gilaygan sanga woni pel bondiral hakkunde mabbe e be ganda ko jogi toobi be jogiti be udite mabbe tan ko kure chondi dum jey sababu pittali jeego mbasaama hen ton to leydi Zimbabwe ngolo non won lawol gadanol tiagal kay duubi capanɗe nayyi ko abbo duubi capanɗe nayyi ene gangini e jappere laamu biiteɗo Robert Mugabe bawnaɗo yo woppu golle mum e sahaaji jawtuɗi ɗi onne kadi hollirin tan wotanta landa ZANU PF kanko fo yo wonnode gardiɗo kan landa noddi lundo ngo yimɓe makko kadi woto gotan Emerson Nangagwa to leydi Algérie oɗo hen saha omo ganda ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi mabɓe kanko ne kadi hollirten oɗo hen saha laamu leydi ndi ene yiɗi addude peeje e ballal gam faabade bandiraɓe ɗum koto nder leydi mabɓe tenno omo ganda ko jagorɗo biyeteɗo Nouredine Bedawi ko hollirten oɗo hen saha darde laamu ngu dari e kala saha wallide bandiraɓe kala ko abbiti e gueɗe innama ADN ha golle men kala mbawa rewde lawol mbawa kadi jellitade jaare yeso ɗum ko dendangal leydi Algérie ndi kala non didorno kanko Bedawi holliri darde Abdel Aziz Bouteflika dari kala ko faati e addude peeje mum e ballal mum taw kadi ko gueɗe towɗe kala kone nawra a leydi Algérie yeso tengti noon ɓeɓe Algérie naaɓe kala taw ene mbawa yitade hen koye mumen e wiide jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi biteɗɗo Nouredine Bedawi to leydi Palestine ɗon gaynirten kumpital bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw habride mo raabi toon oɗo hen saaha bandiraɓe hewɓe Palestine naaɓe ñande aljuma nde juuloyi juma koto nokku moɓe mbiyata Khanel Ahmar ko toon ɓe mbawi juulde aljuma haysindo ni tawi woni ɓe ɓe ganduɗa ko jogitiɓe jaggitoɓe wonɓe toon ɓe jiɗino uddude laabi ɗi e wadde peeje foof beele ɓe mbasa yettade ɗiɗo hen nokkuji kowona ɗum ko e nder khutba o kadi kanko almami o wawi haalde ɓen ɓe ganduɗa ko bandiraɓe palestinaɓe ne daroto e jaggude e nokkuji mumen e haɓtade kadi ko faate kalifa ndi gondi to ndi tengtino ɓe ɓe ganduɗa ko réfugié ji wonɓe won nokkuji taw kadi ene jooki hen ko noonne kadi caɗele toon to nokku biyeteɗo Jérusalem e sanga khutba makko o wawi haalde ɗum ɗo foof nde peeje mbawata jeftede to ɓuuri yaccade gam safrude caɗele Palestine naaɓe eyo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw habride mo raabi toon ɗum ɗo min jogino moon kumpital e ɗemgal pulaar min gartana moon e titoɗɗe kanko cukko gardiɗo landa biteɗo RFT biteɗo Mohamed Mahmoudou Lamat o holliri yaade e woteji ɗiɗo sikki ala ko jolde laguel ngel andaka to jofata saabu wasde jogade qima hoolare nde bandiraɓe Mauritanie naaɓe taw sukaɓe sandaji janggoɓe to Tunisie ɓe mbaɗi pottital tati ɗiwal yewtude jopale kam e kuccam oncude sukaɓe janggoɓe sumgoji gartol leydi Mali yalti kono hollitamaɗo ene saha ko dawal ɗiɗaɓal ɓe paayi hono deuxiéme tour hakkunde Soumaïla Cissé gardinol leydi mabɓe IBK ɗum jogor wonde ko sappo e ɗiɗi a lewru ndugonɗen ndu eyo gassi haalaɓe ceer bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yawo habri demoraɓe toon ɗum ɗo tan min jogono moon kumpital e ɗemgal pulaar min jetti moon kaddi jettoru kalto gonɗon eɗo gondirɗon yo jaame kisal gone men wassalamu aleykum wa rahmatullah